Angamata banda ma o fuddata sinno ko seereer wonno tawanno waɗa ni ɗum kilnaani min mbeɗe faɗi tan hay ndiga baara ayo koño bisa ngaɓaɗe mbiyangi to ngaje diketi ɓuroɓe ka sa watugal ɓena ade buja yo kuɗo ma seereri safita way nogi nogi ɓe ngay to heja jali maga to bone jam deguɗum min koon fo kam deguɗum rek caɗele anen ko to fuɗɗi ala to haaɗi nde raprim wonti gootum e ndaw ko haani ɓeɗe doga ɓeɗe dari dirte lawol min ngari lunesi yen ne wulci man luneji man ne wulci yen i jaam yowlo e fo nde ngay dogni man ma toog mbeɗa andi to immi mi yejjitani to ɓaari raprim tagi mi ummade mami hip man hokko hakke muɗum mami tottu raprim ne yaara yeeso ndege pullam aɗa koten jeyi babu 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 dama yuku batu kaw ndak lima do lidem ko fonko ngeen jem la jem takka fit am gem foma natte weesu naako nga yakar rombo naako bul fatima ido sa espèce d'émergent rabbi def raksi sama sa bu mu jele maaga dama fa lima attanoko limay san yafu do ko jage limay tekku do ko soru baaji yon be mam jall fi ngeen jem la jam ye bone ndege pullam aɗa koten jeyi babu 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 nde wonno komi pulla kala mbirtima mi tooñe haala mon mi nani esi jarani ko mbeɗa jaabo Allah itti to watti gaay jarani kada laawo billahi wallahi kono itte wattitaki batane muɗum fof ko gas so Allah waɗi wiya haɗa it batane ma ko ɓernde fasde ino MC ko poli walan hay oto jogui ɗum ko walan koto paaɗon to paami uste haala mbeɗe laawol oɗo ko iyo sa ndege pullam aɗa koten jeyi babu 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 ngaddo mosnan man hokkiɗo kala jiɗo rabbula kala ƴiƴam ɗima ko jogata ɓandu mum hono wayno jijje lawos ina wonde makko si bi ina wonde makko ñeyo heɓe fonjeyi raprim ha yaara yeeso ene fof dañen hen ko ɗinɗen ko fof fof ɓuuri fen ilan gidda on jarama pullore ñoɗi bone on jarama noon Lamb Production Records. Aɗa koten jeyi babu ay bul